Ah, désolé, Taïhami Italie. Pas de son. Désolé, frère, Taïhami Italie, Doumao. La wadi mi tango Facebook, Jakami Woli Hami Ronki, ala Nandela. Ya photo ko Facebook. Wo hara labbe ko jamfa. Mi rutitano be ko Facebook do gokkon. Piji di mo be wo ardini hakkilem. Ko hende tuma labbe jamfi lagine. Ko hende tuma labbe jamfi fu. Yaltinane la yimɓe mawɓe labbe ɓe kummaloɓe karamukoɓe ma ɗum yimɓe janfiɓe hara ko innete konko janfa tigi hara na fi yimɓe ɗiɗo tato waɗi ça veut dire ko saare nden fof woni janfa yimɓe ɓen fof nodditirtake ko janfantoɓe par ce que woɓɓe maɓɓe no ton ko janfotoɓe fi labbe an a gollidi emo labbe goto o janfikema est ce que hiɗa wawi men wi'ude ko ɓe laɓe ɓen janfoto ko ɓe laɓe ɓen fof janfoto non mais mi nani woɓɓe ko kan no wi'a haray wi'ama koyin ko komoɓe ɗum ɗon mettali ɓe o hay goto yaltal ɗum waɗali bruit ko réseau wiyama ɓe dingiramen ko tappaɓe gimɓe ɗum mettali waɗali bruit ko réseau sociaux wiyama ɓe mamum ɓen ko wujjayɓe ɗum wonali probléme yaltali waɗi bruit ko réseau sociaux ko parce que labbe wi'ama ko ɓe janfantoɓe ko ɓe janfotoɓe ko ɗum ɓe wuuri ça veut dire wo kon ɗon addi probléme parce que gonga kan wono muusi sa wi taw labbe ɗon duwa andude taw labbe min e hakkille an e avion ko mi faami kon ko labbe woni capital Fouta Jallow fokke yimɓe ɓen ɓe jokka toujours fi bonnugol inde labbe fi bonnugol ko tugalal mawngal Fouta mais yehi ha mawɓe men yimɓe men towɓe duuɓi watti yande piège ji woɓɓe gono ton haray no yurmi par ce que min sa landikelan innugol ni pullo jam foto e pullo moƴƴa hono ɗin fof ko piiji haalaji ɗi addata nafa haalaji yimɓe ɓe hiɗano en ha woni enen tigi naati ko ko'e men en waɗi ko hakkundeji men enen tigi en bonni ko yimɓe bonɓe e pourtant hara en bona addane labbi lagine hende indépendant ko pullo hombo mo labbe yehi janfi lagine ƴetti laamu ɓay hara e labbe ko janfotoɓe o meeɗi hiwde labbe no janfi lagine ƴetti laamu on meeɗi hiwde fonctionnaire jo mo labbe janfiɗo détourni jawdi lagine fof mais se wi ɗo joni won kontuɗo wono kasori en wono etc hono ɓen yimɓe en adday ɗo ɓuri yimɓe wulurde anduɗen janfiɓe ñaami jawdi leydi ni fopp jam waali talli on est d'accord bon adama on la plupart ko aden bonɗo parce que ko ɗum hay Allah wiyen la plupart feccere men nde e muɗum illa man rahimallahu minna joni noon enen siko ɓe labbe ɗiɗo bonni haray ça veut dire ko ɓe labbe ɓen fof bonni nafi ɓe labbe ɗiɗo ma ɓe tato no bonnude min nal ɓe labbe ala janfotoɓe no woodi ɓe labbe janfotoɓe mais est ce que ala kadi ɓe dingira e ma ɓe pita ma ɓe dalaba janfotoɓe no ton on est d'accord mais hakkillen haray no ton siɗen yewtude piiji ɗi ardine hakkilleji men ɗin min sa landikela min en tant que certain fulɓe go accali wi'ugol surtout fulɓe lagine ɓen o komo labbe o komo pita o komo dalaba o komo koyin c'est pas o komo honto on iwata dans les merdes mais hande si yehi ɗo ni hara ko haalaji ɗin tigi tigi si yehi tigi ko nannata certain fulɓe gonɗo menen ko men ɓe to menen ko men ɓe ɗo menen ko ɓe ɗum ɗo menen ko men ɓe ɗum ɗo menen génération nini men ha jaka ɗum mais sikkuno no ono mawɓe amen ɓen tigi hiɗo mari hakkille ja certain mawɓe amen gono ton ɓe falja e yawtereji maɓɓe mais banadama no falja kullu ibnu adama khattan wa khayru khatta'ina tawwabina banadama fof ko faljo ko ɓuri noon moƴƴude faljayɓe ɓen ko ruttitotoɓe
nder faljere ɓe mawɓe men ɗo imamuɓe ɗo min pour moi parce que e hakkille am min ko faljere ni wiwgol labbe ko janfotoɓe pour moi ko avi an on ko hakkille an ni ƴetti kon ko ɗon mi yewtude min naali on onon ko famuɗon ko exemple min salande kelam min nay ko mo maali wembere janfoto parce que min ko min e ɓen ɗon wondi ha ɓe janfilan min o mi wondi ɓe labbe de ɓe janfakilan mais mi wondi ɓe maali wembere ɓe janfilan est ce que fi aden yimɓe ɗiɗo tato ɓe maali wembere janfikalan mi ara ɗo min naw no ɓe maali wembere ɓen fof ko janfotoɓe non haray ala science haray mi anda ko no mi jokki parce que na ɓe maali ɓen fof janfilan na hay majorité maɓɓe yimɓe en tant que majorité maɓɓe on ala wadde hunde min on mi wata ƴettitirde ɓe nangitira ɓe nden hunde ɗon la plupart e nder pays e nder hunde e nder kala ko watte ko majorité on ko ɗum ɗon kontete est ce que yimɓe majorité labɓe ɓen fof ɓe janfoto non min e avion o de eɓe labɓe ɓe mi wondi ɓen eɓe mi gollidi ɓen mi gollidi eɓe labɓe buy mi wondi ɓe labɓe buy min on do Allah hawrindinina awa ɓe labbe yimɓe moƴƴuɓe min naali on noon bonɓe ala e maɓɓe ok Amadou Ba abolan mi ƴettita min naali on noon bonɓe ala e maɓɓe wa kazalika kadi bonɓe ne ɗiya pays ji go e ɗiya cae go e ɗiya ville ji go sayni ɗo ɓe labbe ɓen ɓe fof ko ɓe janfoto hara ɗum hakkille jaɓata ɗum ko yimɓe jelo wali ɓe jelo iwri labbe ko karamo ko ɓe duɗe hande jeli woni labbe woɓɓe no nder labbe ɓe wuuri ha ɓe maayi ɓe anda hay ko inete ko woppugol Allah ɓen no woodi sen haala fi fuutaji men ɗi sen haala fi ko leydi bamɓe men ɗaɓɓen ko moƴƴi kon haalen malgré hiɗen mari piiji bonɗi ha mais alhamdoulillahi en nodditirta saare nden fo fi certain woɓɓe no toon bonɓe savediɗ bon par ce que min sa landi kala min nayi ɗum ko on en campodirde innugol noon ɓe dingiraɓe tappa e gimɓe innugol en fait ɓe mamum ɓe wujjay etc hono ɗin pijji min e hakkille an ko fiji ndaru an jakka woɓɓe no ƴetti ɗum waɗi ko koye maɓɓe ko gonga tigi tigi no selli ken dingiraɓe gimɓe tappete exemple mais est ce que no woodi ville mo yata labbe village mum kun tawata gimɓe tappetake en tant que fulɓe ara ko fulɓe mi aldema ɗumamu non ɗayi ko village ji haysina ko village ji siperaji ɗin waɗi kon to gimɓeji ɗin waɗi ka hara spera waɗi exemple mamu ko ɓe nolan ha dingre adde gimɓe non jeere fuuta e kon to jeeya non na dingre ɗum ko piiji campodirɗi non comme sana kuyagal comme parce que enen iɗen yiɗi ɗum iɗen andira ɗum mais naafi ɗen campodirɗi ɗin piiji ƴetteten ɗi waɗen ko koye men waɗen tawi ɗum ko gonga min salande kala min nayi labbe na jam fo min noon ko avi amon mi haalda min nalo goɗɗo tawtan yafi janɗi ha koko hakkille an ɗen nangi kon koko hakkille an ɗen jaɓi kon mi yowtude na wonde hara a gollidi toon mo labbe o janfikemo na wonde hara noon kadi sa ndaari kadi a gollidi mo labbe go hara on noon kadi janfakimo min on do alhamdulillah ɓe mi andidiri ɓe muɗum ko na janfotoɓe woɓɓe aray noon joni inde golla no arrête wolu gonga wono o vidéo an ko commentaire ji fof kolla inde komi alu gonga labbe ko janfa labbe ko ni min dan ɗuman ni je suis pel mais j'aime pas les gens qui viennent de labbe hono ni piiji commentaire ji yimɓe ɓe fina tuma kala hiwɗa pullo noyna min kon pullo kono mi yiɗa ɓe fulɓe ɗa mi yiɗa ɓe fulɓe yuruɓe ɗa andu ara o perdi ma min komin pullo kono andi enen fulɓe ɓe moƴƴa tuma hiwɗa pullo fuuta no haala ɗin e hono ɗin piiji ma ittu jikke ma makko andu hakkille makko ɗum fuso ala toon par ce que a wata men wiide nene ma e bemma moƴƴa si nene ma e bemma no bonni awa hara ɗum ɗon koko gorol ma tawɗa manen na ko leñol amen no iwɓe te iwdima ndi moƴƴa e hakkille am min hono ɓen yimɓe ko piiji hayɗe mi calculta en fait par ce que no woodi nodditiɓe fulɓe no woodi kan noon fulɓe no woodi nodditiɓe fulɓe aranaɓe fulɓe kadi pullo na ko rawnugol mako ɓawlugol mako sewgol mako janɗugol par ce que no woodi kadi yimɓe wonɓe wadde division ji inna non in fa goɗɗo janɗi bandi na pullo in fa o ɓawli na pullo in fa wujji gen subhanallah
est-ce que jama on andi kon halde pour moi Fouta Jallow andi ko Fouta Jallow e wonde yimɓe ɓe mara hakkille ɓe anda ko honnum faala ɓe anda ko honnum ɓe nafirta leñol maɓɓe ngol sina addangol bel fitina kala en ɗoma labe no boni innuma o fenayi inni o yawkade o darta naafi o hawri e yimɓe ɗiɗo bonɓe savedi labe fof no boni labe bo na ko yimɓe wonɓe ɓen labe woɓɓe go boni là je suis d'accord mais innugol labe no boni là je suis pas d'accord e kadi mi kadi giɗo fulɓe no jabbo ɗon oustage ɓe ɓen haala ɓe haalaji musuɗi seeɗa pour moi en tant que kotirawo ma pullo si siɗɗo ma bonni selon ɓay a addi ayeje qur'ana ko nder yewtere ma ɗon sa ndaari qur'ana ko wiyen kon banaɗama fof ko faljowo joni noon si siɗɗo ma falji surtout mawɗo makko bajo ko num doɗamo wadde ko faljutugol mo haray nal mawɓe ɓe fenayi sabuna hande giɗo fulɓe lan hooli to e hakkille am ɓe mawɓe ɗo imam ɓe ɗo ɓe heccayam min noon ɗa wela lan yewtere ma nden ƴetti piiji gono toon weluɗi lan e piiji goo kano toon ɗi welal lan par ce que si a tant que a miññira o makko a dariki a wimo fenayi a haali haalaji gono toon mettiyay tawa yowtude hara no moƴƴira ɗa e addude haalaji hara an tigi hiɗa andi ɗiɗo haalaji no moƴƴi adday ne wende ɓuri sa ari a wi mawɓe ɓe fenayi mettay ɓe gasa prochaine vidéo on ko hoorema ɓe joɗɗinta ɓe kutum binta ko nder jolirde ndi ku kon ɗum falnanditinde jama on hule allah subhanahu wa taala suɓen ko haali oto pullo Fuuta oto pullo goto jaɓu wiwgol min kon pullo kono pullo moƴƴa oto pullo goto jaɓu wiwgol min komi pullo kono pullo moƴƴa woto goto jaɓu inde min komomi fuutankejo me labbe ko janfotoɓe ɓeeɗa koɓe ɗum ɗo ɓeeɗa koɓe ɗum ɗo sabuna ɗo e laginarde ɗo e Fuuta fewde wuruno tawi ko enen ɗon fottuno ko enen ɗon wonduno peyi di ku anden ko waɗen anden ko Fouta Jallow anden labbe ko ɗon wonno capital Fouta Jallow ngal piji boy waɗi labbe sabuna ko daka ɓe dakino onon ɓe anda ɓen ko dakano ha yaha bebinaya woɓɓe gono toon ɓe andu ɗon yeɗaɓɓe toon histoire ji ɗin andon ko honno haalete mais min pour moi s'il vous plaît si pullo dari ke wi min kon pullo kono pullo moƴƴa hara yan 2 secondes frère ando hara min mi tijji kema hara mi andi an hawre ma nden fusala toon sina durma to goto daro wi oɗo min komi pullo mais pullo moƴƴa mais min komo mi ɗo min komo mi sigo min komo mi maali min komo mi to min komo mi dalaba mais ɓe labbe ɓen ko janfa ɓe maali ɓen ko komo ɓe ɗum ɗo hono koye haala n'importe quoi o tun nanta par ce que enen la plupart ko piiji campodirgol tun hiɗɗen kala ko soobe jokka yata e non joni ko ɗum ɓuratala mapinde certain jeunesse mais on joni ma ɗum yimɓe men ɓen tigi kala ko soobe jokkete a yiyata ɗo yimɓe men ɓen ɓe concentre non ɗo mais si koye fuɗɗi ɗo tun campodirgol hono ɗin en joɗoto ɗo ha weeta par ce que ma ɗum kala ko piiji haalete ma ɗum kala ko affairage ji haalete ñaare ɗum ɗo siɗo min odde ɗo affairage tawi ɗo yimɓe guluje ɗiɗo guluje tato par ce que yimɓe ɓen na ko soobe na ko findintaɓe na ko andintaɓe ngandi maɓɓe ni gonnuɓe watta koɓe humpa koɓe faalani ni ko nanugol tun ko probléme ji muskilaji hatawji ko piiji bonɗi ko haalete ko ɗum woni ko koye men ko ɗum min mi ndaari mi tawi ko réseau ɗo haalay ɗo ha weeta yimɓe ɓen ko yimɓe bandi ko mbi en fopp nongoy waajeteɗo e waajeteɗe ɓe laggina min sa landi kalan gonga ko Cameroun e jon ko wino kon ko nangugol fof waɗa pay koy après koy ɗon si artoy peut-être pays o moƴƴay par ce que a wonɓe ɓen gon miside fopp ko ɗuma allahwre nde sawabu labbe fof bona mais noon no woodi jeyaɓe labbe moƴƴuɓe telemile fof na ñande mais noon no woodi ɓe telemire guereɓe dingira fof na tappoɓe gimɓe mais no woodi ɓe dingira en tappaɓe gimɓe hono ɗin piiji mais sa inni fof ko ni mawɓe ara on falji min pour moi ara Allah hawri nde sawaba yewtere men nde Allah damden kata e kasara Allah fottindi fuutaji ɗin sabuna o haala ɓe mawɓe ɗo addi piiji buy ko réseau surtout ko Facebook kala ko feƴƴinɗa non minen ko ndo ko gonga
siko gonga ɗum ko ɗum nafatuma sinnama ɗo laɓe ko jam fa wuyi ayni wuyi ko absettindo ha a confirme a valide ko ɗum nafatuma mi oustage en kadi may ko gesayno en nawo kamɓe kala ko ɓe yiɓe laɓe watta hakkille ɓe jaɓata golludu ko ono ni asikkata ko mawɓe janguɓe des fois la yiya woɓɓe kono haala billahi wallahi ça me fait king chardi des frère ma aussi je vais min komo mi dingira nanni min kala ko mi haalata ko aduna ɗo mi wattay ton dingira ok ƴetta exemple ji ɗum ko saare an taw si mi ƴetta e saare goɗɗo malgré min mi ala saare laggine kala ko mi yaari nder Fuuta Jallo ko am asi ko telemi de voilà fokke ɗum wona clair et net ko ngandi jama am kala jooɗiɗo ɗo ennugol min ko momi to min mi ha cakka ɗon Fuuta Jallo hay ko cangel boori mi yehi hande si mi hewti ko ami wi hoɓɓe go ko commentaire ji ko Facebook gawo ko imam on ko woli gonga ok est ce que labbe fo ko jam fotoɓe ha a imamu ɓendi ko si ɓenni labbe fo ko jam tu dois accepter la vérité ça fait mal min namo mi labbe frère na labbe mi jeeya wallahi billahi mais est ce que labbe fo ko jam fotoɓe na gonga no merci ma caɓe jawɓe ɗo wola ɗo mi gaynitude ɗo par ce que neɓata ɗo mais accepté Amadou mi wola lanka golle mi gaynay ok min kin sali ko mari ko mi inna nati a huwodiri mo labbe mo goto o jamtike man ƴetta généralisa fof a faami ça fait mal si ɓe jooɗi ke ɓe inni kamɓe labbe fof ko jamfante a faami min en tout cas ça me fait mal parce que ko momi labbe nene an ko ɓe labbe babe an ko ɓe labbe minen famille amen fof ko labbe bon ɓe wata arde ɓe jooɗo ɓe inna labbe fof no ko jamfante et puis une chose kadi no toon enen Fuuta Jallo ɗen duwa yiɗidirde enen se yiɗidirani kono heɗitiɓe yiɗirta avec ses propos innugol labbe ko jamfante wono comme ɗiya région ji no waɗi ni no wattitiri ni wallahi ça fait très mal na innugol jaɓay gonga ma ɗuma ɗum ɗo gonga pusa ala ɗo na fi a huwodire mo labbe goto hollima ƴoyre ma wawa o jamtike ma ƴetta labbe fof waɗa e bateau goto wallahi ça fait très mal min ɗum ɗo ɓe lalla fewɗa nami fin ok merci baba merci nan bandal awa merci alors on wuldali non mais wullata kono ça fait mal andi ɓe wiyano tun laɓe ko l'école mais laɓe fo jam photo mene men jaɓalno fo jam photo ɓe kamɓe ɓe andi ka degré haala ka ɓe wowni ɗo kala ko min nalaɓe fof ko jam photoɓe wallahi ok merci nan bandal ko ɗay tun ko mawɓe sinano mawɓe ɓe ngakki saburu non giɗo fulɓe de wiye maɓɓe seeɗa ɗo mbeɗo lamande aka maɓɓe bowlo ko ok Amadou Ba ɗo mi heeɗi on inɗo on num min komo min laɓe dara laɓe dara dara laɓe la wondiɗoɓe dara laɓe voilà min ko andre konkola e fafaɓe min janni ɗum hoɗo no inni e tayre mi haalini partel laɓe 7 ans kono min mo innila laɓe ko janfante min daara mo tum mi fey naam sabuna ko arti janfade Fuuta Jallo fof oɗo e nato e nin détail ji no waɗi wara kadi probléme ngo ari koɓe timbo ɓen awa timbo kadi ukkoto jum ɗo e alaɗa ɓutude probléme ɗi no haɓore a ukkatano ɓen ɗon e haala kan en haɗa ko baba goto e Boakar Biro ɓen haɓɓo tum mbayara ɗuma koyo haali pise neɗɗo ko si accusima ko a ndaari ɗuma a tawi ɗum ɗo wona gonga ko e hoore tooño woni ɗuman kadi ko ɓe haala gonga kan ka mon frère gongaji ɗi fof haaltake darɗo exagéra écoutez ko maɓɓe haali ko min namo mi labbea komi mamum kono je suis entièrement d' accord avec worɓe joni worɓe abbo tout rewtete jom worɓe ara wolay joni gomba jam fi Boubakar Biro timbo est ce que koɓe timbo tu wonno ɗon ɗum ɗon ko Fuuta Jallo fof mo wondiri innaka de ko kamɓe tun gonno komboni cerveau se yaari on histoire ɗon se yaari on histoire almay Boubakar Biro no komboni cerveau jon jabula ɗon woni cerveau
conseiller no woodi garde rapproché no woodi yahay ɓe wona baba ko tama ko ɓen ɗum min est ce que a faami voilà donc mawɓe accake andi min mi faamama accake noon accake noon accake worɓe tan worɓe acci hara men jonete ɗo yo tenne yowta ko faɗɗa ko moƴƴa accake nani sen naati e nder histoire Fouta Diallo en tawa janfaji bo waɗi laamu ko noon mais Fouta Diallo heɓata wono mawɓe men dartaniɓe mayani pays men hono almen Bocar Biro en malgré o janfama mais ɗin coup d'état ji ko fii laamu na janfaji ɗi annduɗen ko janfaji en fait hakkunde yimɓe moƴƴinirteɓe affaire laamu bi Allah tagi mais abalam zarib abalam frère 2 secondes fiala 2 secondes non worɓe acca wiigol mamum Amadou Ba écoutez min mi ala ɗo figinugol ko mi timbo mi défenday ma ɗum to je m'en bats le coup de ça astagfirullah déjà wolugol n'importe quoi je suis pas là pour ça innugol min komo mi laɓe min komo mi dingira min komo mi tow ɗum pulle Fouta fopp no doit étude ɗum ko hoore makko a jeeyaka labbe min King Saliou hande si mi yeehi labbe goɗɗo no ende nato mi jeeya pon pullo si mi yeehi hande en fait Pita ma dalaba goɗɗo no ende nato mi jeeya si mi darni suudu hande ni ko village exemple dara ko village mo si mi yeehi ɗon mi darni suudu est ce que goɗɗo no woodi la plupart hay si mi hewti ɗon déjà ko onon tigi moɓodirto ha darnalan suudu huɗo komi nata jombanalam on itta ɗin mentalité ji hoore men acce écoute 2 secondes j'arrive ɗum ko nda ko haalde ɗo ko piiji royaume ji feƴƴunoɗi tawi on wati ɗon ko filamu kon ɗon fewni ɗo hay baba gotoɓe warde filamu du coup une fois ɓen ɗo waɗi sele hinnugol en fait ko ɓeɗo jamfi lan heɗima lanno tuno dani ko fiyonde yimɓe ɓe woni confirmande ko ɓe imamu ɓen o wooli ko sabu yimɓe ɗiɗo ko sabu Yasin Diallo e Sayfullah Diallo laɓe sabuna ko ɓen immino yo yiide ɗuma wontidoy e ɗuma ko e Sékou Touré joni Sékou Touré laamu sabu ɗum ɓe woni darade ɓe nawandema laɓe ko jam fan haysina sabu ɗum ɗon mais ɗum ɗon kadi no tawa ka joni o ko sen daari laamu ngu ni wonɓe ɓen nini ka laamu nini wonɓe ɓen ka laamu fof ina wawi kontude mo laɓe wonɗo toon ɗum Ousmane Gawal komo boke c'est Gawal koye boke notorta ka merci wuli komo pita merci mi kuppuma ɗon jasen dalaba koɓe dalaba ka oui mi kuppuma ɗon seeɗa yoɓɓe ko kano fala wolde gokkuno en fait merci merci Mecca merci Amadou Ba merci voilà merci worɓe to tawi sella moƴƴa inɗa on no simi passa mi jonna ɓeɗo vite fait en fait lawa yewtu on seeɗa vas-y désolé onon ɓe metteme donc juste 2 secondes komi yiɗi o programme mawɓen sorti maɓɓe on ɗo so neeɓi ndaranoma innede sen ƴetti to aɗa ko exemple affaire campini neɓanoma innede ɓe nayeɓe mamum ɓen ko wujjayɓe ko wujjugon ɓe andira ka ɓe nayeɓe honno ɓe koyimɓe ɓen ko komoɓe yeɓen no komiɗi ɓenna ɓe dingira hel ɓe yeɓen ko tappoɓe jimɓe ɗum ɗon fof para campidirte waɗete ɗum ɗon depuis tammoɓe men ɓen num hara enen taw aɗo taw hay en jibinede en fino tawɗen kan haala ɗon ka fi affaire o innede ɗo affaire comment dirais yo Allah bantu fi merci neɓama innede comment dirais laɓe ko janfotoɓe hay si ɓe mawɓe ɗo yaltimaki ɗum ɗon mais na kamɓe ati yewtugol ɗum ɗon ka na fiɓaɓe koɓe labbe mi sikki si ɓe haali ɗum ɗo ta yimɓe ɓen fof yaltu asarno e maɓɓe yenna yimɓe buy hara kadi ko janduɓe maɗoɓe grand page waɗanoma innama ɗum ɗon neeɓi King Saliou buy yaltino ɗo innara mamum ko andiraɓe wujjugon koyin ko andira onno koyin ko moɓe
dingirawi ko commandires ko ɗumanatoɓe honno tappaɓe gimɓe ko dingirawil ko tappaɓe jimɓe ɓen na pita ko waɗayɓe gere sa laggine fopp si gere waɗi accudu e pita ɓe hunnanayi ɓen na ɓe dala baɓen commandires honno rewɓe maɓɓe ɓen no laaba kono ñiƴe ɗen yeɗɗa si ɓe jalli e ma a décourage to enen en neɓinade ɗin piiji ɗon fof hara ɓen wonɓe yewde ɗum kadi koko ɓe ñannire mawɓe maɓɓe ma ɗum affaire campini ɓe nani est ce que a faami wawi giɗo furɓe yennima mo la andi ko mi haalde ko mi daari vidéo makko donc si ɓe mawɓe ɗo yalti yewti ɗum ɗo si metti yimɓe ɓen ɓe yaltuɓe haalira piiji goo mais harana acharne bon en divisa en awo moment ko nde ɗo ɗe mari piiji buy ɗe mari débat ji buy ko yewten fimo affaire politique harna e joɗɗo hannde kay guil debbal waɗay ɗon ha ɗum ɗo wona au fait mo kala ƴettira sengo goo quoi par ce que ko woni kon ka haqqille ma nami waɗi ka haqqille ma e an e min en wawata wonde haqqille goote ayi no ɗum sabu ka ɗo si ɗum ɗo se ɓutina ɗum ɗo ɗum ɗo wonay sous forme division quoi au fait le enen nini ɗen mari projet ji buyɗe mari programme ji buy ko duwa ɗen occupagol e mum laamu no ɓuri ɗum ɗo mawɗo ñande laambi ɗen wowna fi ɗum ɗo yew tendugon affaire laɓe ko ni ma ɗum mamum ko ni ma ɗum dingirawi ko ni ma ɗum pita ko ni ma dada bakoni merci beaucoup merci merci worɓe no wat merci Diallo dow to onno ay Diallo ɗo meeɗi onno ay ɗon e jam Diallo ɗo meeɗi on siɗon ɗo merci Diallo assalamu aleykum onon ala ɗo Why King Saudi? Ouais, ça va tranquille, mais à 10 secondes, là, t'as eu 10 secondes. Ko Boston, non? Il t'aime tout le monde, c'est dans Boston. Oh, King, on a. Alhamdulillah. En fait, c'est ça, que communauté maintenant, est wallahi. Mimbe mawbe do ka be maki kon en fait ka sagata wi do ko ka hala do ka na hande ka fuɗɗa wolede mais en fait yimɓe ɓe no suusi waɗugol bruit ka bruit ala sina ɗum ko mawɓe wolɗo kon ka haala ka mawɓe wooli ɗo wona ɓe labbe ɓen fof wolana ka haala mais yimɓe ɓen woɓɓe no woodi ko ɓe yiɗi nande kon tum ɓe nanata fanni manga précise naali ɓe ha wiiɗaɓe ko ɗuɗe huyde kuccilde kuccal ɓe wawata famude wiyama hande arde muttiti mon pardon voilà vas-y ko ɗum ɗo waɗi hande ɗum wi'a wondema fulɓe ɓen fof waɗi ɗum mais si wiyama hande ɓe labbe ɓen ɗum wi'a ko ɓe labbe ɓen fof mais ɗum wonande faama e ɓen quoi mawɓen ɓe ƴetti kaji buy ɓe yewti piiji buyno toon ɓe explique sa ndaari min ko ɓuri hakkillam ɓuri basade mo waɗi ha ɓe woli ka haala fottede ka laamu wonɓe hara ko wonɓe wano ɓe labbe toon wonɓe tawtude laamuji ɓe waɗa piiji gono toon hakkille an ko base e mum ko ɓen ko sabu ɓen ɓe wolirani kan haala mais joni noon ɗo ko ɓe labɓe tawi hare ko côté laamuji koko ɓe laɓe jelo ari ɗo jam fi en fait laggine yehi jatti laamu jooɗi forcément ɗum ko ɓe laɓe jelo jam fi ɗo ni wontidi awa ko falla ko wiide ɓayara wi ko côté ko laamu ko an famirɗa non en fait ɗum ɗon se ndaari ila ka début ha hande ka fewndiɗen ɗo hande e nder communauté men en Fouta Dialo toon ɓe laɓe ɓen ɗum ɗon e nder 80% on foara ɓe laɓe ɓen no tawa ɗum ɗon si d'accord avec ɗo on parti ɗo affaire politique ila ka début ha o leer ɗo enen fulɓe ɓe yiwtirde mbawa mum ɓen fi laamu sa ndaari ila ka début ha ka fewndiɗen ɗo hande 2025 à 80% ɓe laɓe ɓen no tawa e nder lowre ɗon donc ko ɗum waɗi min somi inni mawɓen ko ɓe haali ko c'est à dire nan laɓe fof haalana mais haala kan ko wonande faamo par ce que ɗa anndi koko honno ɓe ayinta ko no woodi woɓɓe ha joni ko landotoɓe ko honno woni kuccil e kuccal ha joni ko no woodi landotoɓe ni donc min ko ɗum ɗo mi mari komi yewta on parti ɗo ok merci si en yaari façon jigo ono affaire ka jamfa mon frère ñippiliga ko joni arda a taware ga woɓɓe haɓitoɗa haala yeeso ɓen ɗon konno waɗi a sotimo yo goɗɗo woɓɓe ko yewtu o gawata accu ha ɓen ɗon gayna yewtugon après kan kadi simo yewta ok worɓe ha accuma ɗo ko ɗumajo seeɗa ko mawɗo yo yaafo kono andi ɓa hari a ala ga andi kono arda noon duwa yewtirede na en nugon hara ko fi
wano godungo ya foto sinani king ara mi panel ma go do mi jawata ala droit ci pingo non c'est bon frérot c'est bon yafo non c'est bon frérot ono kadi so inama c'est bon andi ko no problème ya acana info ko no wotu c'est bon faut que ne kadi waaw mara munyoto ko musique en fait fanke lunde la do maki wala ghazmina al-ghaiza wala afina lin-nas ay ko suratu ay ko aya ko dana deja merci nani allah urinde sawaba nanda ko be wondo ko halimatu Diallo la bebe mo be ke do hande no ka hala do metti be ala mi la sai kala tin sal nay ko andi be nyande andi be ni wotanki ala ko yore goddo waddi woni yaray don no weli ko si koy hore man andi min koko be ngudado dum wela lang hande wela lande ko wionu warandadu na mi hali ha min ko min mi ar defandu ko labe me ko yimbe be bonninde labe min la inu no je suis pas d'accord non si bombe no labe andu moji be kanno ton no bombe woni ton moji be kanno ton pay omo utaji ni fono wata rondo ino labe ko nane wonore do wi de wo laamuji ɗin ko ɓeede laɓe woni janfaade ko ɓe laɓe tu woni to kono ɓayo jippuke o kanko o falno jabade mi laɓatano mo so tawi ko ɓe laɓe tu won to no min de wawi jabodirgon ɗon halima non ene worɓe ene ngoɗo worɓe ɗa andi fiyo ɗum fiwata heddomin fammi ko on ɗo mi falno jabade wowru ɗo ok merci jamfade wo kalamuji ko laɓe tu won to tere mamu ngala to dara ba menen ha hande men jamfaki menen ha hande men jamfaki menen kanna men jamkoto seede ha hande mamu jamfota ko menen ko men andira ko wujjugo men andira mi to nane on fobo mi yuri to a faami worɓe a yuritama worɓe hay mamu andira kan woyka no eko ɗum fof ko jamfaji mo ɗum fof ko jamfaji ɗum fof ko andi worɓe komi wi ko ɗo c'est simple enen en ƴetti campa on ha en watti gonga par ce que en ƴetti joni haalaji woɓɓe goo ko deyanoka en fait e meɗen en watti moɗo wono innugol woɓɓe goo komin anduno avant mais nenane woɓɓe goo no enna fule mañin pullo moƴƴa e tout ça ha enen tigui ƴettino naadi ko emen innay pullo tigui aye ɗo pullo noon ma min kon pullo kono pullo moƴƴa kono bettiyagal no innuma maɓe moƴƴa bon kono koye haala woy n'importe quoi o duyaten enen ɗen concentré ne mum accen ɗon ko besoin ni ɗen ko one kala ndema laɓe janfoto ko fenay no wodi janfotoɓe laɓe no wodi janfotoɓe pita no wodi janfotoɓe dalaba fokke Fouta Diallo acca innugol o komo laɓe déjà o komo dalaba kono andi King Saliou enen ɗen hande ala ville mo maramo campira ala ville mo maramo no campira ville ko ok merci Halimatou frère ko petit Diallo 224 après mi jonnuma petit Diallo assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh wa aleykum salam tapote live wonɓe laɓe ka haysi ko maɗum mi watta joni stage jo min nawa ko laɓe on no ayda jam ndimo kala sayno e jam min namomi laɓe mais no woodi komi faala yewde seeɗa nam andi mawɓe ngo ko haaldo yimɓe jonni ɗo hunde antama hoorema fotaka jonnede doole kono jonnama doole min ɗum ɗo komi ɓooyi ɗon nande ɗum ɗo mais enen nde mari probléme fodde réguiltere wona addugol ngaygo hakkundeji min kadi teke ɓe mawɓe ɓe yiya toon ɗo ɓe sida jentoɓe moƴƴa hay hoore maɓɓe ɓe accata min mbi ñande mi nannoy ɓe waajo ha ɓe wi kamɓe waajotoɓe koɓe yorɓe gattije ko ñeñande mi andi ɓe mawɓe ɗo ko tusɓe gonga kono wona gongaji ɗi fof haalte hay sidi ɗoɓe heeɗi on Fredo ok merci Fredo Petit Diallo résumé la jam merci vas-y Fredo ɗoɓe heeɗima oui ok King Saliou ko adi kon to mi hewrike kadi wonɓe siwude ɓen fof min namomi laɓe min ko momin telimeɗe a faami donc kono imamo kaɓe woli ɗo koɓe duwaka wolde ɗum ko sendugol Fouta janfotoɓe fulɓe ɓe wona laɓɓe tumɓe woni e nder Fouta foppuɓe toon tefa laɓɓe tefa mamu tefa dalaba tefa pizza janfotoɓe fulɓe ɓen hiɓe e nder Fouta Diallo fop
ko wiigol labbe ko jam fotoɓe ɗum wona gonga no wono ka yimɓe si tawi ko joni ko tawtuɗo golludude laamu o woni e janfade fulɓe ɓe wona no ɓe woni e wollude ni on premier ministre Sékou Touré on Sayfoullaye ha nini premier ministre on komo pita ba Ousmane komo pita Ousmane oɗo Moukhtar Diallo komo pita kono ɗum ɗo ananata no wowle donc min ko mi tori jama on ko yoɓe sali wowlugol ɗum wigoɓe labɓe koɓe jam fotoɓe ma mamu wujjay mano rewi ɗo sortori ɗo ɗum moƴƴa hakkude meɗen par ce que sendidira en déjà ɗum fuɗɗiki e sendidirde gila ɓeɗo waɗi ɗo par ce que no woodi wonɓe wadde panel ji ɗo tawa ɓe justifie ɗo ko ala mo wonali victime mo labɓe pullo Fouta wi pullo Fouta foppu ko fayda majorité pullo Fouta ko jam foto ɗum kadi ɓe jam fota ko si wona pullo Fouta jamais ya pullo Fouta fayda no jam fo si wona pullo ɗum naaɓe labbe ɓe no woodi ɓe labbe jam fotoɓe no woodi to moƴƴuɓe ɓe mamu no mari moƴƴuɓe no mari jam fotoɓe telimile kadi kamen wano noon no mari moƴƴuɓe no mari jam fotoɓe pita men dalaba men gawal men fop kala ka pullo woni no woodi moƴƴuɓe no woodi jam fotoɓe donc nde yewtere ɗon yonde iwu hakkude meɗen mi nani kadi honno oɗo kadi no wiya ɗo honno guiɗo fulɓe fota yennude imamu miɗo joyti ɗo vidéo guiɗo fulɓe o a faami ko guiɗo fulɓe yennaali imamu on te seede mum ko wi hay wona kanko mawɓe ko nouvelle génération himo tori kala annduɗo ka labbe moɓondiri woni ko jeunesse labbe on fof moɓondi ma makko baɓɓe ɓe janfi Fouta Diallo yon tigui ara o yiltino o wi sogoloji kono kadi ko wi ko nouvelle génération o wi ɓeɗo ko haqqille mabɓe ɓe wowliri min miɗo joytiɗo vidéo miɗo télécharge mayi mo 36 minutes miɗo joytimo ɗo guiɗo fulɓe yennaali imamum o wowli kadi o wi hay woɓɓe no ƴetti vidéo ji makko kupaɗi ha gayna wano ka o wowli toon ka o wi sogoloji ɗi ɓe ɗumanno ɓenna hay on vidéo no naɓana on no ɓe docteur ɓe wonɓe Dakar ɗo mi anda ko docteur Alseyni on ko docteur mi anda no ɓe wiyete oustaz yimɓe ɓe kupay wono no ɓe ƴettirtani to abbola worɓe ɗaɗo c'est bon frère an kadi jagga ka ko landita ko inde oustaz oustaz Alseyni mimi landaki ma parce que a jippini la ilaha illallah frère acca kenani no attends worbe 2 secondes non écoute frère oui, Warbe, c'est bon, frère. Vas-y, blando tu, oui. Avant making Salim, mimi ndio jino video mo Guido Fulbe wadio. Guido Fulbe yenal mo ko karamo ko jay goto yenal ka di mamube. Déjà kanko ko wi ko nouvelle génération wadu be hakkile mun labe ko jam photobe yobe yotigi wadu video. O wola ka Fouta fopu mottondiri be labe be jamfi. Manu jeunesse labe on foka be mottondiri. Honno mo labe jamfi. On tigi addo video. O yiltino bisogoloji. Ko kanko déjà o wi wona imamu woni atakude wona mo ko baɓe ko nouvelle génération wonɓe ɓe labbe ko jam fotoɓe donc jam fotoɓe si tawi ko kala golluduɓe laamu on no woni jam fotoɗo haray ɗum fulɓe ɓe ko jam fotoɓe surtout pita mini ko kamɓe ɓuuri fayda golludude laamu gilandema Alpha Condé gilandema Moukhtar Diallo ba Ousmane ba wuuri haka ɗitatay mum donc nde yewtere ɗo nde moƴƴa hakkude men enen e fulɓe ɓe si tawi wigoɗo imamuɓe koɓe wownowo gonga gila dumbuyaɗi ɗo ko combien de jeunes wara si tawi ko woloɓe gonga haɗi ɓe awa bete hay si tawi ɓe fewtataɓe e dumbuya ena kono kala ittuɗo wonki ko yiite o fayi so maayi kono ɗum ɗo ɓe wowlata donc nde yewtere ɗo nde nde duwaka waɗede kutuɓe lemma yo ittu ɗum ñaɓɓinde mum wonɓe labbe ko jam foto min noon mi jeyakalaɓe mais konngol ngol mum siɗa par ce que ɓe senda e Fouta woni ɓe senda e leñol ngol woni a faami donc ɗum ɗo moƴƴa hakkunde meɗen ko ɗum ɗo mi marno kam yewta kono noon kadi kala wiiɗo guiɗo fulɓe yenni imam o haray o toñi guiɗo fulɓe am mino mi waɗay ɗo live joni jama jotoro on vidéo o fof makko koto guiɗo fulɓe yennaali imam on de kanko wi déjà imam ko haqqille maɓɓe ɗen ɓe yewtiri mais o wowlaala inde imam mo 36 minutes mbiɗo joytima ok donc kala wiiɗo ɗum ɗo yo toromo yaafe par ce que nani a yamda seydi tan o waɗa wonto yenni imam o mais wona gonga merci fulɓe yennaali bon frère c'est bon min ko min haali min kano guiɗo fulɓe yaafalande wattaɗum merci c'est bon merci à frérot Allah wulinde sawaba merci
merci Fouta Diallo foko Fouta c'est la même en famille malabe mamo dalaba foko hunde wotere sim nani do fulbe Fouta no jodo be anda ko no fala innugol no beto jam photo beto ko bombe menen do ko da menen da ko da benen do men budi on ngari beto no budi on dum do haray do yormi ko en fait parce que ko yimbe be anda ko no fala merci Allah runde sawabu mo judum insadi ko min ka ye bandan ko Mamadou Alpha ya ono do yawde ko be wadde mi king Saliou mi yuri ke onan ka panel do fop welti ke ko jettuda mi kon namo mi ari jawde ka live ma do wallahi life mo on no foti kono jama on foti faamude si babbano sayde de wata di dampidir exact kono jama on ala faamude dum ko asana dum ko kola e labe gila da leppo ko hari enen do en hebaka inna mamum ko jolkitaybe tereng labbe ko jamfotobe dum ko kola no e Fouta Diallo gila laamu Sékou Touré no merci kola e Fouta divisa joni wonbe ataku de otoje mamun ko na kiribe fop innataake ko mamuntu mamun ko jakko hetti wonbe jamfaade be wano Fouta fo innataake ko labetum jamfotobe no wodi partout wujjobe no wodi partout si babbano sayde de wata di tampidir wano be imamu be do kambe be lansa woni message kono ko wolete no dal l'époque ko dum be woni fillitade do dum don ko gila lagine hetti indépendant ko gila dum be koluno e lagine be koluno e Fouta Diallo be ni mamun ko wujjede labe ko jam fotobe ko fenade badere ko fi divise ko jamao lota cerveau ji yimbe be wajande jamao fo ko réseaux sociaux appliqué gollata fo no ka réseaux sociaux on no yante la fo no dara do wowla ko fala no kono jamao yo sansu mentalité mum mimmi yehi do labe mi woni don ha mi iwi do mi abali problème goddo jam fa kilan mi yaha mi deviso ya mbudi andi mi soda ko fala mi mo mi arta mi golla haajuji andi yimbe daro lando on sinabo rayla mi yehi do ha mi wi do mi hebali problème min goddo jam fa kilanto yo sele innego be do ko jam fotobe be do ko wujjobe be do ko deturnobe si babbano sayde yo selu dampindiro way ko anyuda pullo wo aytata hore ma ko pullo ayi ko anyuda pullo Fouta wo aytata hore ma ko pullo Fouta dun jeada mali e mbere jeada kubiya jeada leluma jeada duge jeada dabola jeada dingirawi jeada telimile jeada dalaba jeada pita jeada mamun ga jeada wo nder Foutari ndi ko Fouta Diallo jeada jama yo sansu mentalité dun do jora on no yante la mawningol kono ko hay enen en finu tawde dun do no haale e maya accen no haale kono non ko fenande jama on nangu dum ko fenande kadi woni to wallahi watay hulindir ko enen suusindirta ko enen gollidata ko enen kadi jombindirta ko enen nafindirta kadi ko enen kadi lorindirta ayi wallahi ko tawoni wo bombe no don kadi bombe kadi tawoni wo mojjube no don ayi wata fo kole nokku ngotu joni si tawi fo innama no boni aray kombe gollidate ala gollidate be lumbinay be wano partout bombe no mabbe mojjube mabbe wobbe be nyida ya be lumbinama hara e bali problème wobbe yaha be detournama fes hara belle ana be labe ayi wallahi bombe no wodi partout do dun non fo yo wadu ka mentalité mudum menen sinama labe ko jamfutobe wano mali en kubiya e lelu ma en tuge dun do fo ko labe no to sinama mamu fo ko bandi wana hara me mama dala bawo pitawo ha me mi ha bawo ton wala yo sele sayindiro wada debaji andi be do hara ko hara be no Fouta Diallo fo ma tay no anan be wengata no ke be wole dun do be wade di debaji do kono ande ko kambe wona wengede ka panel ji fap wade deba labe ko jam fotobe labe detournay labe wada dunge dum kirina si babano sayde de wata di dampindir quoi inko dum don marno ko mi yewta on jarama mi weltike modde ko jettudo mi kon alla moƴƴinangen alla fottinangen Fouta Diallo ko añindirde wo ko enen wondata ko enen nafindirta ko enen kadi lorindirta ko añindirde wo si Fouta fof moƴƴi développé waɗi laawi partout ko nafa men en fof si ton kadi boni laawi ala courant ala golle ala ɗum kadi fof ko enen lorroto way ko wara Conakry ɗo fof ko enen ɓuura warede ayi si kamen no moƴƴi ko ton golleten ko ton wuureten ko ton affaire ji men fop ni haysi mi yehi do lagine mi wonata Conakry ko direct Fouta mi yaata ayi wallahi jama on sansu mentalité seeda
change mentalité seeɗa way ko boni wo ko enen jommidirta ko enen kadi wondata ɗum kay e jama on fotu faamude ɗum on jarama mi welti ko jettuɗami kon Allah moƴƴinan en piiji ɗi merci grand frère noni Allah wurinde sawaba merci merci voilà barakallahu fikum voilà piiji ɗi c'est pas facile hein? Mais pour moi en fait na fo bon oui 224 menda ko honno Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Okay, ngara ko mari ko mi au programme do. Vraiment fi enen pullo no ma pini quand même quoi. Parce que ko hakkunde pullo tun yata ide ngollindira dole ide wawi haalugol wada piiji din. Sino wana koko be mawbe haali do mimmi yaldo e la hunde quand même ay ka. Koko mawbe haali do. Contexte ko mawbe no haalugol be wajutoni be généralisa mais mo ko faamu. Non, je suis pas d'accord avec parce que il y a des certains qui labbe ko yitun labbe. Beni joni atim lando ma grand joni wano andoni ka wonda do gasa yi mamu be no waji to arda di pellet be do be fukata wago be wadata ko gono to messi be wajade be na eto den waden dundo wano julen den fukko wago sifa dimpiji sa waje to goddo a wona taw dans son contexte afami ajette hore ma watta e même niveau ka wonna min comme fami do ko o ligom be ndika d'information wonde ma ligon limojibe donc ligue islamique ko lagine o ligue islamique ko lagine ka ombe ligue régional on labe wobe limojibe merci don non sibe kambe sibe wadi dun non fi ma be ino ali dun non be gitino waru wonbe be warude no ton ben immoto ka konaki ya hade o labe den yaade kabbe mbudi be jonna ben be daro be duwano ben kay ben do wara e woni be do no yenna e woni c'est-à-dire enen ko yiyeten kon ka meden nokku en wata hingol dun goddo dara to irsa goddo yeso jama on fu ma fella goddo yeso jama on fu goto halata ferma on duko mun ko goddo yalta do inna dun do no wadi dun do harako hakkunde nyime ngenen ton kay wodi wonbe yaltude do yenna mako baabe men be holore den ben tinete men ko be do woni yeso be men goto yaltata hala mawbe men be holora be goto halata kono fi be mambe do ne yalti kambe ko be henni ko labbe kambe tigiri ko nder labbe be woni en suti wajuji mabbe din fo sibe halde be accata hore mabbe ton ko realite kadi be woni halugol koko be addo indugol fi labbe joni sibe ni labbe fo ko jam fotobe labbe fo pellet hay fetu no andi labbe fo jam fota mamu fo kay wana wujjobe donc ara enen hakkunde jimen ko toroto ngal latun ko alla be dangi hakkille den parce que dindo si bangal hakkilare no yurmi sta kay ko bonki fo mo ngare no yurmi ko toroto den ko alla be dangi pottangal hakkunde jimen jama on kadi findina hakkille mun den seeda ko ndo marra min ko miyata do assalamu merci Fredo merci nana mamu me wujjede hafisa ko ene mamu ngra worbe ko ene ngon e patalla yo jara de la hiro acciake ba Fredo haba atu de mamu Fredo sidao ya de menen ko do ko turu ataw menen kadi ko hafsa ma hafsa oya ke miur ke on ko nan nan ni ke dong eja mabbe dam ter ma sa fe wangal fe ko poli do no nan ni ke dong eja ni dun go ben do no ka wolde dum don ka ka juri de en fait kutu ba mabbe de ke na dum do inno gol labbe no jamfo min ko mo be labbe le no ma min ko min ngata watta na gila furte jogondirde enen fulbe be won mo pita labbe ne mal dalaba e fonko en fulbe futa simbe be se yakki do jonka yas ko be jata o do ko pullon en do wattande ila bay min do si mi en so do par exemple terrain pita min ko mo le duma min so do terrain pita goddo watara nginde mi darata yo ata kami so di do kami darni do pi ko mo mi le luma mo pita kadi si so do terrain labe don kadi darni goddo wata ndian ko ma pita darta don jamais ko en pulbe ene ko en gotum wattane yila di mentalité di do s'il te plaît sanden dum non te dino mi wadi komba ko jokken hana fi indugo rodo ko mo jamfanteje o do ni e mun no ni c'est pas bon ko pi hoy pe ko non seren impiji don enen kadi enen pe idi non in ko domine to ma ben tan no be subu ko be wowula billa yo gol dum do wowula dum non ampira impiji don enen den fala nan to dirde jokkondira en dan
yara ɓe wowla ɗin ɗon haalaji ɗum ɗon kadi moƴƴade ɓeɓen kadi ɓe suɓu koɓe gera ɗum ɗon ko innano ɗum ɗon ko ɗum ɗon wonteno ko ɗum ɗon neeɓino ko wone wowlede joni noon ɗin ɗon mbiyi ɓay neeɓi na génération ji men ɗum puɗɗa wowlede joni noon enen derɗen ɗin ɗon piiji jokken ko fewndi kon jogodiren jombindiren hakkude men ɗum ɗo sinan kon noni jurmodirden en wata yurmodirde siɗi henji ɗon hakkude men par ce que ɗum ɗo yimɓe buy seytini ɗum ɗo hay ko haala usama kala ɗum kono buy seytini ɗum ɗo min ko minata wattane yira jokkodiren enen fuɗuɓen fof koye gootum mi wuli ton fof mi ala ko ɓetta ɗo yimɓe buy wowliɗo ko wolte kon fof merci nande bandam mi wuli ton fof mo merci Allah wrinde sawaba minen ɗo ko ɓe nani kon ko jomminirgol ngol no mari ton goɗɗo comme kono ɓuri moƴƴire worɓe merci Allah wrinde sawaba moƴƴi ɗum comment dirais-je yejjitiɗo combo déjà mi perdi ok vas-y frère ɗum meeɗi ok andi nde ñande mi aɗon ɗo ɗum fuɗɗiɗa langata kude menen telimile wala ɗum telimile no ɓe telimile ɓen noon nde ko to yawde naara lekki muyba iɗon yiɗi wolugol hoore goɗɗo o yiɗa goɗɗo wola hoore min namo mi laɓe frère min namo mi laɓe de ok meeɗa tippude laɓe Fouta Diallo fof meeɗa tippude daɗa andi piiji ɗi yimɓe ɓe réflexion on no fanɗi quoi buy woɓɓe ko par émotion wolirta piiji ɓe ɗo ɓe waɗi erreur on ko réalité hay wonɗo tigi laɓe hara ko jeeya heɓaɗo laɓe janɗi laɓe no andi ɗin réalité ji ɗon mais piiji gono toon andi gonga ɓe nayi kono réalité ji ɗin frère o acca hakkedi réalité ji ɗin ko ɓennata laɓe no joƴi ɓe jam photo ɓenna mamu wujja ɓenna telmile no wondi e karama ko yaga ɗum ça c'est depuis l'histoire en fait antinoɓe hoɗude e ɗen nokkure ɗon ko utilisayno ko ɗum déjà ko campino non réalité ji ɗin no woodi mawɗo ɗum il faut qu'on se dise la vérité no wawi wonde change joni mentalité o génération ɗin alaɗe ŋakkille mais avant ko ɗum ɗon au fait a andi ko millier watta goɗɗo si goɗɗo jeyrama foore Sédio o jibinirama laɓe na ko inde makko nden innata ko mo ka foore o jeyra mais jikku makko ko jikku mo laɓe o non o jogoto ko ɗum ɗon towoni goɗɗo wata changeude e mum e tagaɗo hay goto wata changeude ɗum ɗon jikku ma o millier ka ñanduɗa ɗon ko ɗum ɗon wonuma en la personne kono erreur mo ɓe waɗi on andi ɓe wola ɓe nawo ñan si goɗɗo jokki ɗaɓɓugo gonga ñande o ñande o ƴaɓɓay gonga ha o perdoya kono toon a yeyɗi a wolataɗi sela ɗon kamɓe ɓe mawɓe makko ba en tant que imam piiji gono toon ɓe dowa kadi wolude moi je suis pas d'accord avec ɗum ɗon wolugo publiquement wola ɗin haalaji noon ok no wayi menen way siki wana min ko momi telimile si mamdi joni yeeyi waajo ko jullirɗa ɗo inni mo telimile mawɗo ko karama ko yagal ko gueroɓe ko waɗoɓe ɗin piiji ça va me toucher au fond a faami piiji gono toon ko wawi wonde c'est à l'ancienne quoi hara ko ɓaawo ɗo mawɓe men ɓen ko woɓɓe ko noɓe wurirno non donc hara joni jeunesse on hande change comportement ji hara goto ala ɗum sa yi ande a tigir piiji boy change non donc ɓe wawata répétude histoire ji ɗin ɓe haɓɓito ɓe watta e ɗiga présent ɗo quoi ça c'est le passé a faami kono yimɓe men ɓen kadi ko yimɓe men ɓen kadi woni ɗum juutinde haala kan en fait haala kan ka yalti hay ka wattanoke débat ko yimɓe ɓe woni arde joɓɓina wowla ko ɗum ɗon juutinde woɓɓe gono gasa ñang hara e nanano ɓe ko woli kon nde ñande ko ɓay goɗɗo go ƴetti lanci ka réseau ji ɗum a nama mo ɓe no yiya no affiche woɓɓe na ko ɗum affiche ɓe ɗo ko ɗum ɗo ɓe ɗo wowli donc haala wowlete piiji goo si wowlama koye ɗi ɗannine ɗon fanke ɗon ɗanɗumanne kono ko enen kadi addata ka réseau ji wowle hara hay mo andano e fimo hay mo nantano pulal etto ha fama ko ɗum wona wowlede a faami donc vraiment haray o mawɓe ɓen no gasa ɓe toroto yaafuye ɓe rectifia erreur maɓɓe no gasa ko erreur de communication par ce que yewtoɓe fayda souvent ɓe wolay ɗo piiji ɓuy metta yimɓe ɓuy wona piiji ɓuy ko ɓe wolanta ɗo affaire ka hutbaji maɓɓe mawɗo woɓɓe gon ton ara welataɓe par ce que yara ɓe jokki a faami andi yimɓe goo ko non wayri kala ko wolata si tawi tun a wowlay ko welataɓe on wata weltude on weldi o koko welataɓe kon wowlata
a faami donc no gas ko erreur ɓe waɗi yo ɓe hare ɓe allah ɓe heɓu hakkille maɓɓe ɗen fewta ɓe toro yaafuye en fait gayni ɓe gayni wowlude mais ɓe toro yaafuye vraiment wona no jama o sécurité noon gas kamɓe ara ɓe falano wolirde donc ko erreur di communication min haray ko ɗumi ɗumanni kono nayo goɗɗo wenguɓe ɗo wonna ɓe haalaji mettuɓe par ce que sa wolani ko mawɗo kadi wona sa wolna mawɗo goɗɗo go you know haray jama yo andu ɗum mawɗo kala yewto o faljay waɗa erreur ji donc ko ɗum mari komi wola merci frère noni merci allah wawde sahab mariama ba ka ko bari parce que ko be tumen jogi ko ba mariam ba banna sen vie fou bebe la be so ka ba ci wa alaykum assalam wa ay ni alhamdulillah ona ne to alhamdulillah ko be la be okay min ko mamu okay do be di on memu ujebe min wujjata ɗum ɗon no ɓe inniri noon ɗo anndi ko ñaamowo lanndam faljata aray ko mawɓe men kadi wonde yigo kutubaji maɓɓe ɗin ɓe wola gonga ngollawol ɗo si ɓe falji haray no oɗo frére jo mi inniri ni duwano ko addede ka réseau ɓay ittata kadi ko fulɓe men ko ɓe laɓe kadi isi haray ɗo enen pullo fof ko gootu si tawi woni en yalti aye leƴƴi luttuɗi no wikkito ɓe nayi ɗen boni ko nenen kadi sa innidirayi ɗen boni haray ɗum ɗon na ko haani kono si tawi woni warri ni haray koyen jaɓu kadi no gasa ɗo si ɓe nani yewtoreji wonɗi ɗin feƴƴude inchallah hande kadi mi sikka si tawi woni goɗɗo goo kadi waɗitayi ɗum ɗo no gasa goɗɗo goo kadi hay si tawi woni no falano wulde mo laɓe mo telemile mo pita on tigi no gasa janga e hoore maɓɓe. Ok, merci. Merci Nani Bandang. Merci Mariam Ba. Ko dem 224 ka ko honno. Salut, ça va? Alhamdulillah. Salam alaikum. Anyalanga. Ça va alhamdulillah. Ta jam. Ok. Combien ka ko do? 224 na ha ba. No me di ba. Ka haqiqa. Ka nuntu do wodi go jam photo no wodi dum don ko e yimbe ben fu. Kono en na boy nan de pular no wiya wo ko kendare wotere lubbinta maayo. No gasa mawben ko be wolirno dum mana ko no moƴƴira. Be wolira dum fino gonira. Kono en boyi nande hono sifa din haalaji be inna mana labe si be yaade morto ego be na yogol fifa walla fana labe on walla din piji me ka realite wona no wodir ka haqiqa kono andi neddo hida wola kongol ha mana nunda ha windeda ko nundu be jeeba hida kadi wola kadi ko wona go ha noditira gon dum don be inna ma wona wolo gon kono ka haqiqa kala ka bon do woni moƴƴo no wodi kala kadi ka nuru do wodi jam photo do wodi haray dum do wona yo jogitor labe wigol labe fo ko jam photo dum don go wona realite karezi wonji din fo kalenji din fop no wodi nundu be no wodi jam photo no gasta kadi mawbe be wolira no fiino bonira mana ko be burtu moƴƴinde awa moƴƴo e yimbe be wolirdo si be jetti dum teddintini ha na ka teddintinede ha yewtirano sa wi telimire a wi aw hibe andira ceerno yagal aw docteur amadou wuri yo allah fewnube yo allah ho jurnu balde mabbe ko don be jeaka e wiata telimire fo ko windobe mamum kadi be wi ko ujjabe men haymi rewi ko nakri be ni men do wata on jippo do sa jippi kedo hay taxi mani be taxi moto be waday be pira hakkunde mabbe fi yo yimbe ben paniko be hebano do wujjira andu no ko haala men men anda haqiqa me onano men mamu me de nyakini angi afami donc don do wota jopto dum hakkunde meden en fo ko en hunde wotere kam mo e wondi wo bon don wodi dum haala ka tekkinede min ko dum mi wawi ko mari ko mi wolato
Merci Nani. Ok, merci. Merci frère Allah de Sahaba. 224 deuxième jour mais dima. Yo, assalamu alaikum. Alaikum assalam. Yara, on faut dans salle na ko panel lon. Ayura. Merci. Merci banda. Min do ko mari ko mi yewta fe mawɓe ndo ko parce que wona permis fa makko ni wajago jama fo no tumi mo wajiji makko ɗi ɗum anni kono wajiji makko ɗin ko gonga tum mo woltano maintenant so tawi woni mo faljiri ni e ɗum ɗo ay ka ara jama ndu aka ronditago parce que wona permis fa foppu no ande mawɓe non comme no ɓe wajorta non wa comme so tawi ɓe waɗa sama kala fino jamaji ɗin ɓurta famirgol wajuji ɗin quoi sa daari kadi sengo gono toon ko haali kon fi o programme o wi labbe ko jamfa ɗo ko wono affaire makko politique ha ko ɗuma par ce que gila otiɓi ɗo gila otimani no innede labbe sotiɓe ɗo haysa ƴettaɓe ɓe worɗo par ce que darda e bruiji maɓɓe ɗin darda e bruit hamma haysa ƴettaɓe ɓe accuɓe oui frère ɗo meeɗima gila oti ko mande no nande fi ɗum ɗo no ine labbe ko jamfante ko labbe haɗi pullo lawmo ɗum ɗon otti nanino ɗum ɗon gila na hande maintenant kadi foppo kay no sutti situation ko fewndi ɗo ɓe hooreɓe labbe wonnoɓe parti wona hedde ko parti politique ko woni consensus de situation ji maɓɓe ɗin ɗum ɗon fof kay tawa no tawa yimɓe ɓe ha ni kay jama no ende labbe ko jamfa maintenant si maɓɓe wajori ɗum ɗo ni tawa wona na kanko to wowli ɗum ɗo de yimɓe buy wowli ɗum hara na kanko ara jama ndu aka ronditago fi ɗum ɗo wonɓe labbe kadi hewɓe waɗugo suguɗin piiji ɗon ɓe dowa mefiyago par ce que ko ɓe natan ko endare wotere luɓɓintama ni ɗum ko sellu balɗe jamfiɗo ɗum no tawa e programme o hakkude e Allah par ce que yimɓe buytumi labbe ko jamfa ko sugu ɗum ɗo tawa ko sellu balɗe goto pette daroto retiro e parti foppu darotuma inna labbe tawa waɗoɓe ɗum ɗon ɓe nduɗa par ce que guiɗo fulɓe ɗo ni e hoore mum ɗo ni taw noon ko jamfotonoɗo arayno na hande wiye parti hay jingango fi darnago fi pulɗo few kono kanko ay ka ay situation makko on ko wonɗo kanko imo dari gonga kanko ko kamɓe on tun o jogiti na fo woni jamfa kono comment dirais ko ko ɓuri compli pa jamfotoɓe affaire makko ko halda fotta kon fayda ko ton woni ɓurde ko ɗo waɗi mawɓe inni comment dirais labbe ko jamfante tawa le sa daari sengo gon ton tawa le ɗum ɗon ko gonga ɗi kala ko hammira fi situation ɗo fulɓe ɓen kala ngal fokkitiri koɓe labbe ɓe attoto sorta go oti ko nanta kon ɗi gila fewɗo bari jawwade en ha ko feƴƴi o tigui anda ɗum ɗon bawuri komo labbe no ɗum ɗon mbawuri namo laɓe komo pitano Ousmane Gawal komo labbe ɓe ni Ousmane Gawa komo labbe de ko woni wo maɓɓe ɓe jooɗoy toon min minani ɗum wo koyi komo Gawal ka voilà ni komo Gawal jama on innata kono noon kanko tigi hay mi nani mo wola woko koyin tigi ɓeyi hay babe makko tigi waɗi yewtere fim bon min mi haja kay ɗum mais ɗo kandudemo ko ɓe labbe Ruben min ɗo ko mari komi yewtay ɗum ɗo wata jama o wata yennu mawɓe do aka yende ko fewnu wona hande mawɓe en fuɗɗi wajoragol ni jama o wengaɓe ko réseaux sociaux jento wajuji maɓɓe ɗin waɗa pagaye ɗumanno wona permis fo maɓɓe on ni ok merci frère nani ok merci frère merci bye Allah wonde sawa merci Balde itemi tumon si ɗon ɗo Balde ɓe ala ɗo merci Balde manda ko Alphonse et tout ça Diallo itemi tumon on kadi ok oui Diallo on way alhamdulillah to me heeɗi ingde ki ok o probléme imamon ɗo yimɓe ɓe woni famali kangal famon ko ɓe acci konkol noon ɓe duwano ƴettugol sono woni woɓɓe goo no duwanoɓe waɗugol piiji goo sengo toon ɗum ɓe duwano rettiragol kamɓe kaɓe haali ɗum wona fof joguitoɓe ko hakkille maɓɓe ɗe kaɓe haali ayna hande fuɗɗa haalede kamɓe ka émotion ɓe haali
waɗugo jam fo o siga ɗiɗon yoɓe retiro en na yoɓe condano mawɓe uɓen ɓe wengaɓe ɓe yenna ɓe woodi ka jogi maɓɓe direct yoɓe nodduɓe ɓe wasiyoɓe ɓe waajoɓe ɓenna joni noon fii yeeso naani haalirte sabu aɗijo gooto ɓe ƴetti fou en général to na o yimɓe ɓe ƴettuɗa birdi ɓe piji buyno hoodi jokke no haale uɓe nga ɓe yenna ayo programme maɓɓe on kamɓe ga yennugol ɓe jokku ɗum noon sela ɓeya ay Mamadou Tog wadde birdi toragol sengo ka assemblée maɓɓe toon noon garo haala ka haalaji komo haali o ɗum noon c'est pas normal sengo hoore mawɓe joni noon marɓe ɓen contact ɓe nodduɓe faljita ɓe ɗoyi e hoore faamu ɗum noon mari kam mi haala merci onon ko Facebook assalamu aleykum inchallahu taala on falaka to live on juttumoƴƴama ɗum goto wat anda merci